Ustaz Mahin Kaghessa. Abi amir beneri langemo, tedungalmo. Beneri langemo, nela monga yotike. Joni non, fi bawal ben jenta de on. Allah kubar. Nela monga yotike nani? Hmm. Joni achi joni jama on jento neye hotel ronko yot ronka di fi Amerik. Fahi. On sumati miarta ibawa miyoti na nelangal. Voilà. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. O video do ko onon Amerik jeymo. O video do ko onon wombe Amerik ben jeymo. To wa dubi bebe. Be dubi chapan le jego ha yeso. Marbe bienji kamen. Marigalleji kamen. Yalla beidango. Kono fote. Fote seda. Kwala dali kon wala gadi khalakna l'insana fi kabad. Onon Amerik onon jeti on aya. Nwo di imbe Amerik dobe tawata malaka ben focho yaebe. Do andi konu be fochir sabe. Ko be wi o yaebe onon ko fi hon don hatta foto no don kon don kadna. Konon hatta foto don. Hidon kuchu kuchu no tum. Onon no hatbiti o dola. Hay mbudu. Foto tako on. Aye do mawdo hebudo dubi chapande jego. Chapande jego e jowi. Darni galle kamen. Darni Dakar. Darni Peter. Darni Labe. Harano Amerik do hajono kuchu kuchu noko hande buri fale de muri. Fote. Malaka be piyo ye wonde. Belando to ono kono hatta foto no don seda. Buino Amerik do. Naka hisabu totun lande go marrabu ka madinu ka mannabi go. Lando tongal ko fi hon no hatta foto dum. Aye mu dubi chapande jego jo ha jono joke law jugo aseti. Aye mu dubi chapande jowi chapande jego ha joni ko hande o buri fale de mbudi. Himo kuchu kuchu no engol jangol. Fote di mbudi dola on wata na bordi di fo lakara. Fote. Mbuzi no weli kono ko utu o buri welde. Kuchu kuchu tum hidon kuchu kuchu no tum. Immo e 5 di matin. Arta e 18 er. Marta e 20 er. Imburi konto na botondi. O yade majilakara. Malaika bendoi besabbi. Kala net omo foto tako. Alla dali waja alna leila libasan. Waja alna nahara maasan. Me wadi jemma on fi foto. Me wadi nyaruma on dapiro golle golle. Kono onon na jemma na nyaruma. Hidon kuchu kuchu no tung. Siko taxi man golle 16 de tan. 18 er de tan. Si ko danko tobe mobe golle 20 heures de temps. Si tawi ko golla nay be goddo gollo be resto ben lawji no wure e aseti ha yari sengo. Lawji no hajude sanzi ko baytunde be ara Afrika. Buye mabbe yahe wujo nebban wada krem hajude ndata. Ko dum dare iwo be Amerik ben ara Afrika do dana gol tun jokki. Dana gol tun no. I'm so tired man. I'm so busy, man. Kori di mbudi hidi weli kono ko fota gongol uri wel de. Du bandu no hatu njini fota gol. Li kulli shay'in lahu haq. Ati kulli zi haqin haqqahu. Tunko nela do maki. Hunde fono mari hakke. Bandu mandu no mari hakke. Jyoni tundu hakke mairu hundu fota. Sonna be maben hido marani be hakke jontu be hakke mabbe on hande no wodi do accu be rew mum duubi sappo e joyi duubi noga e debbo mum on joyi afrique wobbe e dum hebino nawnaaje wobben ton hebino nawnaaje faale gorko on andiru no wodi wodi nawnaaje faale gorko wallahi koko nan to rewbe buino jogi do nawnaaje gono to ko faale modi mabbe arabi da wadde zina onon amerika honno hadi foto do. Surtout non e darnube a yehi ha a darni kamen gine a darni Senegal. Hida kuchu kuchu no hadi foto da arta da ba kat kat yu nuar win janil. Ko luwin da kon depansi no natu de $1,000 nata e par leuru $1,500. Da ba jongo ma be nayo. Wat a ka sudu ma tong. Ma dido ko jogi da kon be dofto ma jabando ma wo. Be defa chepu jen nyama hanhara yara ataya. Yara bisabu yaha ka jamiu
yalta ka kat katima wura ngurunda madam bayna di mburo na baye lakhra on kucu kucu noto don hamayo bibbe mon be ngara luwina dun nata esoru gol iPhone 15 iPhone 20 iPhone 30 what be yare maji bois de nuit what be ya soda pantoloji jini ji $200 sekidi what be ya soda el jordan ji hara onon don kucu kucu no dawa don e 5 di matin on lawji no hajude mon yari sengo lawjobe be si ko dogina be taxi on dogina no taxi ha bu e mon hebino e moro yide e mon buri wuro rewbe ben kany kari no feti fem fimbudi aye do amerik do gorko e debba sendirta mo beno habbi pantoloji jini wadi double senti wobbe kaga yasi nyamata woto kon dona boton dimbudi on naade maji lakara malaika be do neddo so foto takal be foccay on tigide ben na he an ko fewna ando foto da hi an lendi o lendi hida gollu haddi foto da anana ko la dal ko waja alna layla libasan jemma on ko foto ben na ko jemma burta habde mbudi ko dombe burta yogude e amerik foto kori foto o dola lamnata na ono mo ini di anira jogi debbo ma hida ci mo 10 ans ono jodi sabbi bibbe jalo perdura do haysko nayo haysko dubi didi bebi bibbe jowa perdido hida wali don a kucu kucu no tu no doga ka golle ka sudu an hay watta disfrutar ayata hande do yalta ya resto boroda mo ya walda nyalla fotina wonki ma hida kucu kucu no tu o ko yangorda ni sarana ko dum foko himbe nyamata sinani binan darna do sudu du warata 15 jours e mayro arta mo ba do dola nyande fo nyande goddo no nawni goddo no wattu goddo no natirto goddo no mayirto goddo no hirsato goddo no jibinato goddo no fembito goddo no wadi accidento onon kadi darane hore mo fowti ne wonkil mon ki seda kono amerik jamanu kucu kucu no tourno kucu kucu no dawa tun fowtere ala malaka be foccay onde be foccay on son foto tako fowti ne wonkil jimon ni acci a wara on jentike Ustaz Mahin Kaghessa dodoran ni ben hella Espagne on nani ma kuma pondo wonande ma yo hote non dabbere jawnde Amerique yo accire non dabbo ko dubi dubi da ronka dabbude ko foto yo acci non yo accire non on jentike me ala artude hore dun non fo jonno ko nela honnu men jogi haray Ustaz mene landi ko honnum fewndi Europe ton kadi bayru ide ngandi Europe Amerique fayda ko yuppi wanti wo kono ko fiyonnu onon ko American tunnini Europe on ton hidon deji fi mum suba de tobbe do bay kadi ngandi ton wobbe gono tombe wadino dubi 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 ha jonno gollude be ala fawtade ibe yangi tu ibe wado ibe yada wono ton on deji honu deji ne on fi ton dawada ko fi amen America yawto ton haray me da hum pa dun do menen kat nani wandi be na yawtira jugo di do no hechimmi kono minaba yawter nen e generation ngo me ala to wude do ton e yawtere nen vraiment ko benni kon yombe ɓe ɗaɓɓu ko fowto si tine réalité ko gonga few goɗɗo si ɗaɓɓi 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 ha yewti nokkel tawi keheji ko jowtiɗa kon ɗum ɗon no wawma wurnude wurnaɓe ɓiɓɓe ma fowto fowto musiɗo luttata luttata Amérique ɗo ayiyay ɗo woɓɓe no mari duuɓi capanɗe jeɗɗi duuɓi capanɗe jerati say dun cella mabbe ngal no permetti be ko fandi o yebe golla himbe leendi ngata koy na e fi o mebe ngarde ce ki ndi leedi mi anda no ndi wayri kono so tay on tigi wayi wadde base moddo gila are de leede wono be yoti no da mari galleji nano e nyaamo da mari projetji kamen da mari ko heba jawdi Allah wadi da mari kaydi yaw foto da ga on wona so tawi are fi affaire control fi cella on tingal ma o asi be ngure non do ko non ti photo wona ka cuudi photo do e bimbe toobe duube areno yurmi so yangi ke no yurmiya on ti ko toroto Allah
ko to hebu sufa din dubi so tawi no yeda din haray no gollude toujours énergie franchement wala sifade nani deleede wala sifade a décider non parce que yonara do buy nara do inna no min ko fi 5 ans la nabu d'amérique ma europe no ko fi 10 ans lando da ben nami wadi do dubi japandati dubi japanay sawu de be inde ala kadi ko ya acca faybe mais si yotino ko gotay fo waawi gaynande horemu fo woni majeur vraiment yombe be ndabo ko foto haray on fopo weltanama Ustaz Mahin Kaghessa la weltanio ay si tawi yotere di monde souvent di créer gonga be yakko wuli ko lay polémique wangal e tawde wobbe yida wobbe yidata ko naduna lankono haray hala kam no ka musiri wo ma no ka wayri wo no ka kirdiri wo say gonga no ton yetten ko tawata ko wawa en nafude der mum haraw jaramon fof.